et ngara le même masque, tu enlèves, tu déposes ça sur la table ou bien tu déposes sur le ngara fidrohen. Parce qu'une fois que tu portes le masque, si tu es dans une foule, là, ça veut dire que derrière comment le masque, c'est devenu la culture, c'est souillé déjà. Raison pour laquelle, même si quand tu vas aller, il faut attraper les élastiques là. C'est ça que tu vas tirer doucement, tu mets ça dans une poubelle hors de portée des enfants. C'est comme ça, une fois qu'on enlève comment le masque ne doit pas dépasser combien de jours avec nous. Parce qu'on a vu ici, il y a des gens qui utilisent le même masque pendant 3 jours, 4 jours. Ça ne vaut rien du tout. Et en plus encore, le port de commande du masque, c'est pas... Il y a des moments, c'est pas obligatoire. Quand tu es seul dans ta chambre, ou bien tu es seul dans ta maison, tu n'as pas besoin de porter le masque. Ou bien tu es seul dans ta voiture, tu es là, tu es seul, tu pars. Tu n'as pas besoin de porter. Ou bien toi, tu marches, tu es à peu près 2 mètres ou 3 mètres entre toi et les autres. Tu n'as pas besoin de porter. Il faut économiser. Actuellement, même au niveau de l'Europe, au niveau de l'Amérique, il y a une rupture des masques. À plus forte raison que nous, c'est nous ici, les Djamendi, Mourtani, Walla, Sénégal. Donc, on connaît nos réalités, nos moyens ne nous permettent pas d'assurer tout ça. L'essentiel, ça sort là, reste chez toi. Restez chez vous si vous n'avez pas de besoin, par exemple des besoins des urgences. Restez chez vous, c'est ça la solution. Voilà tan kala ko nandon yangue wala dum don jahon à gauche à droite et ça évitez ça. Son gala haju urgent, restez chez vous et prenez les précautions, lavez les mains plusieurs fois, évitez de faire le contact avec la foule et en plus encore évitez de faire le contact avec votre visage une fois que vos mains sont souillées. Il faut toujours laver les mains là où il y a du monde. Et en plus encore, on n'a qu'à prendre vraiment, on n'a qu'à prendre cette maladie au sérieux. Pourquoi? Parce que l'Italie, c'est des pays développés, c'est des pays qui ont des moyens. Mais aujourd'hui, lorsque le virus a décidé d'attaquer l'Italie, on a vu que le gouvernement italien a crié l'aide de tout le monde. Et à plus forte raison que nous, nos États, on a des États pauvres. Les Mauritaniens, Sénégalais, on a des États pauvres. Même est-ce que nos hôpitaux ils sont prêts à accueillir même plus de 20 malades? Parce que ça y est, so Italie wulli de omosokuli ballal aduna. C'est pas qu'ils sont pauvres ou bien c'est pas qu'ils n'ont pas de moyens. C'est que le nombre de contaminés ont dépassé leur force. Imagine-toi, par jour, on amène les personnes malades par centaines, par 200, 300, 400 par jour. Et ici, il suffit qu'on amène les contaminés par 5 ou bien par 10 par jour, nos hôpitaux vont saturer. Et on n'a pas de service réel qui peut accueillir plus de 20 malades. Ni au Mauritanie, ni au Sénégal. Raison pour laquelle vraiment on doit mettre l'accent sur la prévention avant que nous on a. Vraiment, on doit prendre ça au sérieux et mettre l'accent sur la prévention. Hamingandi, so nyang o ari so nyang o dimini attaqué. Si vraiment on a plus de 20 malades par jour, on va hospitaliser les gens dans les rues. Ça c'est sûr et certain. Il faut que nous ayons des réalités. Rien que le personnel médical dans les hôpitaux, ils ne sont pas protégés. Des fois, on a même des problèmes de masques. Des fois, on a des problèmes hydroalcooliques dans les hôpitaux. Des fois, on a des problèmes de gants. Donc, une fois que les personnels ont ces problèmes-là, donc la population minkaltadum, bembi halplare bembi so noro nangi teno be nder ladde awobe en won uppobe nder maayo hankan kambe min gonta halde be sayi France en Italie en Chine en be ngulli odo nyaw tampinibe Afrique en kam e ngala hala. Raison pour laquelle mi forane pular non quand même andi je peux faire des proverbes en pular. Voilà, c'est ça. Donc raison pour laquelle en plus Afrique avant on disait que le virus est raciste. Et on a vu ici les cas contaminés ici au Sénégal, à part les 5 étrangers, tous les cas contaminés par c'est 29 contaminés. Tous les 29 là, il n'y a que les 5 qui sont étrangers. Le reste, ils sont tous des Sénégalais. Donc ça veut dire que le virus au Nanga Balebe, bien et bel au Nanga Balebe. Et en plus encore on a parlé le problème de la chaleur et on a vu encore les contaminations là-bas, ils ne sont même pas ici à Dakar, Koutouba.
En raison pour laquelle, au départ, les Africains, ils se moquaient comment des Européens, ils se moquaient comment des Asiatiques, ils se moquaient comment des Américains. Hein, c'est comme ça veut dire que Halpulare Bembi, ça jali maïdo à jali njatigma. Ah, ça jali maïdo à jali njatigma. Parce que nous, on s'est moqué comment des Européens, mais maintenant, aujourd'hui, on est dans les difficultés. Et Hamingandi Kambe, ils ont des moyens pour lutter contre cette pathologie. Et nous, quand ça nous ravage, vraiment, ça va faire du mal. Parce qu'on n'a pas de moyens, on n'a pas de plateaux techniques dans les hôpitaux. Mais il faut Hamingandi en réalité. Et donc, pour les conseils divers, et aussi encore, il faut avoir un très bon régime alimentaire, manger bien et faire des activités physiques. Dormez bien, et surtout le virus n'aime pas ce genre de trucs-là, quelqu'un qui a la force, le virus n'aime pas ça. Et en plus encore, quand on sent le signe, restez sur place, vous appelez le numéro vert, note des numéros Monganda, ou bien vous portez les masques et allez dans les structures sanitaires, faire consulter, allez voir vos médecins, tout ça c'est des conseils divers. Hein? Donc si je ne me trompe pas, mais parce que depuis le matin, je suis en train de parler. Depuis le matin, si j'ai oublié des points, vous pouvez me rappeler Maître Touré, mais bon, je ne sais pas, parce que Gila Souba Kangol Mkahal. Ça t'a mis un point, tu me fais signe, après je vais revenir sur ça. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. WhatsApp Radio Wol Sare. On calminama e kuuɓal kalda e paltor calmini kadi hono gardiɗo galle baɗɗo sababu wawde rendude ɗo henna on calminima hono Kama Touré e Coumba Abou Ly on beltanama on jurama machallah calmini kadi équipe cellal e kuuɓal e goto en goppani machallah beltima keɗima jewte ɗe mbaɗi fayida o jojjino no joni on ko keɗiɗen hen kam machallah ko ɓuuri hen hewde e ne waɗi fayida tugguiren ko guila e Mam Soylum cakkitiɗo Tandia machallah kettima Allah yo moƴƴere Allah noon ɗe gande ɗe on jarama eyyi ko jinɗen namdade tan docteur Tandia mata ko an sakkitiɗo e docteur eɓe pour affaire maxe o nani hen haaluji ɗiɗi wonde so jomum wondani e rafi o fotani wadde ɗum wonen kadi mbi kadi so jomum hayso wondani hen ne foti wadde max e ɗo kadi e nakshot to jaaɗa foof joni e ɗum ɗo je laabi ha e marché ji to jaaɗa hen foof jira ko woni yimɓe ene mbaɗi max o e ɗum joni noon ne foti waɗede tan walla ko ɗumin ɗon hen ko namdal ɗum noon on calminama on beltanama kadi inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Commune arte mon musidɗo mon Ousmane Tandia donc depuis Dakar gadduɗo namdal o concernant ɗum ɗo masque uji ɗi bon masque uji ɗi ene heewi ɗum haala makko ne heewi ete kadi so yimɓe ndentaki masque uji ɗi jogori adduɗo ko caɗele goddi parce que y a des conditions pour porter des masques ene waɗi condition ji muɗum ene waɗi kadi holno foti portede holno foti ɓornede ɗum fof ene waɗi ɗum donc so yimɓeɓe somin ndentaki masque uji ɗi ko yimɓe mi kalata ko jogori addanimin caɗele godde par ce que sa ƴeewi masque uji mo gandumi nde y a que deux façons de masques il y a les masques chirurgicales et en plus encore il y a les masques de FFPD. Les masques de FFPD en général yimɓe wonɓe nduruɗo dans les hôpitaux yimɓe waɗoɓe contact avec les malades avec les gens qui sont atteints par la pathologie kamɓe kewi ɓornade ɗin masque uji ça te protège à 100%. Il y a d'autres masques chirurgicales ɗin ko masque uji c'est des masques jetables ko yimɓe ɓe jogui ko tan e kadi masque o mi haali ɗum e nder vocal uji ɗi neɗɗo a sohla wadde ɗum tout le temps neɗɗo gonɗo galle makko aɗa woni galle mon an goto a sohla wadde masque walla aɗa woni auto ma aɗa yaaha an goto aɗa sohla wadde masque aɗa kadi aɗa yaaha lawol a wondane contact avec les gens hakkude ma e yimɓe ɓen kewani comme no nakso min gandi laaɓi ɗe yimɓe ɓen kewaɗe laaɓi aɗa yaaha hedde 10 métres nan hakkude ma e neɗɗo a sohlano waɗa masque holto watte to ganduɗo aɗa yaha nokku mo ganduɗo aɗa yaha taw on nokku ne heewi yimɓe sa ari hakkunde ma yimɓeɓe aɗa andi contact. Assalamu alaikum. aɗa andi contact direct na wona hakkunde ma yimɓeɓe par ce que hakkunde ma yimɓeɓe ɗum ɗo distance o wawaɗ ɗum respecté
par ce que distance waɗi distance kaaloɓe mbi ko il faut ko so neɗɗo sa wondane masque yo il faut au moins ya 1 mètre wona hakkude ma an neɗɗo ane o neɗɗo baɗɗo ɗum ɗo neɗɗo jogɗo patologie walla neɗɗo mo dojjata kono neɗɗo mo dojjata walla neɗɗo mo ala patologie ɗum wona haydara oɗo mbawi wondude ala haydara neɗɗo mo ala signe ɗum wona haydara kala ko mo ganduɗa wiide oɗo neɗɗo omo dojja walla aɗa yaaha nokku mo ganduɗa nokku a sirani ɗon par ce que yimɓeɗen kewi aɗa anda hol gonɗo e ñaw holmo wondani e ñaw o ɗon a wawi waɗde masque par ce que aɗa ɗon sa ari hakkude ma e yimɓeɓe ɓurata 50 centimétre walla ɓurata 30 centimétre walla ɓurata 60 centimétre ɗon a wawi wadde masque mais mo ganduɗa wiide an goto aɗa yaaha lawol walla a wondani e neɗɗo c'est pas la peine tampina hoore ma aɗa ɓorna masque walla aɗa woni nder auto ma aɗa woni galle ma c'est pas la peine aɗa ɓorna masque ete kadi masque o no ɓornete ni masque o sa ɓorni lawol gotol hayso gon ko 2 minutes a ɓorni a itti fosete par ce que c'est devenu ɗum ɗo c'est devenu culture waɗimo suuye tulmi hankkandi kono noon sa yi ɗo yimɓe jefta masque uji pendant plus de 3 jours 4 jours eɓe jogui ɗum ɓe jaaha nder jeere noon kaldirɗa ni ɓe jaaha nder jeere ɓe gara ɓe dépose nder galle sukaɓe gara mema hen ça c'est pas bien parce que au moment que tu es entre la foule comment le masque est devenu culture est devenu souillé maintenant donc hay sara itta fotan an guitto a fotan memde hen sa itti masque o a nangal ko boggi ɗi guitta ɗum tu mets ça dans la poubelle hors de portée des enfants ko ɗum woni condition ji masque o dans les normes les conditions masque o fotan ɓurade 3 heures de temps so 3 heures de temps wuuɗi a foti changer e kadi somi mi amin mbaɗa hamin ndewa ɗum on n'a pas ces moyens on n'a pas les moyens de payer tout le temps des masques masque o ko o ɗi kawuji sohli saɗa yaha nokku aɗa yaha mosquée walla no mbirɗani aɗa yaha jeere ani sa ari jeere avec les gens tu ne peux pas aɗa wawi wadde ɗum ɗo respecté distance moɓin kaali walla sa yehi mosquée toon a wawi ɓornade masque mais kono to ɓornutata yaha ni comme tan aɗa jogui masque non c'est pas comme ça. assalamu aleykum whatsapp radio Diol Sarr calminama lawol gongol kadi on beltanama e Ousmane Tandia machallah mi nani haala ma mi faami machallah yo Allah nondil gandal jarama yo Allah yo moƴƴere jarama no fewi docteur ɓe fof jarama machallah yo Allah aynu reen yo Allah won ballo calminama. Bonjour, bonsoir Diol Sarr Sabé, je suis de retour, comme on dit retourné. Je vais partager une image, depuis tout à l'heure, une image, une photo qui circuler dans les réseaux sociaux. Oui, donc, ce virus en engouement, on a stocké dans la gorge pendant 4 jours. Et quand tu mélanges l'eau chaude avec l'ail, ça fait disparaître comment le virus. Et ça, c'est tout à fait faux. C'est faux, ça n'existe pas. Une fois que les cellules rentrent dans le cœur, ils commencent à s'héberger à une cellule. Il s'héberge à une cellule et commence à se reproduire instantanément. Donc il faut que ça soit clair. Une fois que le virus atteint le cœur, il s'héberge à une cellule et il commence à se reproduire instantanément. Donc ça veut dire que oɗo photo existe wiide ya ƴeftu ndiyam gulɗam e nonde ɗum ɗo laayi ça n'existe pas assalamu aleykum radio Diol Sarr jaafoɗon dey min ɗo gonnomi ɗo deke mi ɗanimi ɗon seeɗa joni guirñirimi tawmi komi daɗa ɗum no fewi kadi radio ji ne keewi ɗum noon mi heddaki ko haala ko mi arti tan so tawi won namdal kuccinanogal e yam so tawi mbaɗa wawi jabade bisimilla mi salmini on no juurima on foof ko mbatton kon waɗi fayida e jolɓe ɗo ɓe foof mi wiya ɗumen jarama e ballal mumen e contribution mumen e malheureusement noon mi heɗaki hen hay goto jafoɗon mi noon no fewi eyyi. assalamu aleykum bandiraɗo mi heeɗima ɗo yewtere monsieur Tandia mi salminima en dañani andodirde groupe he ko haali ko gonga mbaɗi no ɓeydir hen seeɗa tan probléme caɗele population ngaji ko ɓuuri hewde yimɓe janggani ganda holko woni masque chirurgical walla masque autre masque uji ne keewi o siti ɗo ene 2 masque ɗi o haali ɗo ɗi mais masque uji ne keewi masque uji ɗi hutorteɗi même juste pour pittugol sa ari dans les services sahaji waɗi masque uji taw ganduɗa nafa tan ko pour hadde poussière. Masque en réalité holko woni c'est que masque o ne waɗi gudde ene waɗi gudde ganduɗa ko filtre o virus o way kono tamini so tawi masque o foti koye gudde tame ciɗirteɗo lacciri on masque haydara nafata so tawi masque o ko tissu mo ganduɗa ko opaque mo ganduɗa ne wawi filtrude air manda mboroso so ari wasa rewde hen
on masque ne moƴƴi kono le problème c'est que population sa wi joni gonɗo e nder Fouta yo serdane masque moƴƴi e masque mo moƴƴa ɓen mbawata ɗum andude donc y a pas de problème wattude masque o jom masque mo dañi fof dal yo wat kono un masque ne protège pas à 100%. Wawa protège à 100% parce que tout simplement dépendit koye masque o holno waɗira holno positionnera mi yi hanki waɗɓe masque uji jomum waɗa masque taw kine muɗum ko bawal won hen mbaɗa masque taw kine ɗe gonani bol ko hunko ko tan suuri so tawi a suuri hunko ko tan a suurani kine ɗe e bien e nder hindere nde ne waɗi des muqueuses so tawi a foofi so tawi jomum haali a foofi naati kine ma ene wayno ara bam ay donc problème sensibilisation oɗo probléme muɗum ko on est en train de globaliser eɗen mbaɗa globaliser les méthodes de prévention par ce que hannde ko wawi waɗede France wawa waɗede nder Jowol ko wawi waɗede e nder Paris wawa waɗede e nder Jowol donc il faut que les gens adaptent il faut que adapten les moyens de prévention en fonction des lieux parce que so tawi hayɗo e Canada min je travaille au niveau des Premières Nations wonko wawata waɗede e nder toon wawa waɗede e nder fuutaji woni hen donc il faut qu'on essaie d'adapter et il faut que miijuɗen aussi que les gens n'ont pas jogaki le même niveau de compréhension et d'éducation gonɗo e nder Fouta wawa wadde distinction entre masque moƴƴo e masque mo moƴƴani sa wi ɗum masque nande tan waɗata hunko muɗum pour jangguinede kay koɓe pammini holko masque o nafata donc c'est ça l'importance et joni noon masque moɓe dañi foof en tout cas masque kadi il faut leur dire que masque o ça ne protège pas à 100% parce que ça sikki masque ne protège ma masque protège ma tan ko peut être e ko keɓata tawa huccodiri e dafaɗo o walla gonɗuɗo e maladie o so ɗojji ça évite que ko natire e kine ma walla natire hunko ma ɗon tan wawi protège dema kono so tawi a salmodiri e muɗum donc ça va ene wawi raɓma donc il faut que les gens précisent ça aussi so wona ɗum wodata ɓoniɗo masque muɗum tan wiya min je suis protégé à 100% hankkadi tiɗin reedu muɗum yaha naata nder wuuro min onon on protégé ake min mbaɗa protégé par ce que mbaɗa waɗi masque am e yeesam donc il faut qu'on précise cela masque uji ɗi ko neɗɗo dañi fof masque mo dañi fof yo waɗe yeeso muɗum tan so ronki dañde masque muɗum yo waɗa sino ko kaala walla mbisor masque o kadi sohlani komo waɗa ɗum à tout moment yo waɗ ɗum à des endroits tawa omo mi heeɓi oɗo question mboɗo heeɓa ɗum guila hanki on namdiɓe mi ɗum laabi kewɗi won tuba goto wino wonde masque mi yi ɗum ne haala ɗum mi médecin français mi wiya wonde masque uji ɗi ça protège sens goto c'est à dire gonduɗo hen o tan wawi ɓornade ɗum pour protéger woto rabde yimɓe kono heddiɓe nafata e mumen haydara je suis pas d'accord parce que c'est un filtre ko filtre woni ɗon ça filtre l'air so tawi tan ene wawi barde neɗɗo baɗɗo ɗum o woto rabde heddiɓe donc ça devrait pouvoir aussi hadde woɗɓe ɓene goɗɗo ne so ɓornima ɗum hadde woɗɓe rabde ɗum mais c'est pas suffisant c'est pas du tout suffisant so tawi a ɓornirima ɗum ɓornuɗa ɗum ko partiellement protégé hinere ma suddaki walla ɗum ɗo maɗa suddaki ça n'a pas de sens wonmo jimi ne woni taxi o ɓorni ko masque o ne waɗi ko wayno jamguel dow ni jamguel ngel ko an aluminium a ñoƴƴata ɗum ha takko e hinere ma kanko no woniri ni tan no wayno bool ni tan ko noon ɓorniri ɗum o masque ça ne sert pas à grand chose parce qu'il y a des ouvertures partout ene wawi rewrude dow ne wawi rewrude au niveau de ses narines on façon aussi wona façon donc yimɓe men Fouta ɓe tan min mbiyata ko à défaut de trouver un masque yo jomum wat kaala muɗum bugo hunko muɗum walla waɗa mbisor sudda hunko muɗum sudda kine muɗum ha heddo guite muɗum so tawi ene woni en contact avec des gens so tawi ene woni dans des endroits taw ne heewi yimɓe tawa ne woni par exemple e nder nokku ko ene yeyete hôpital walla ne woni e nder jeere ne ɓittodire pour sodde liɗɗi walla ne sodde mburu ainsi de suite c'est juste ko ɗum poɗɗen insiste pour le moment. Assalamu aleykum Jowol radio Jowol Sare ko docteur Aw Abdoulaye ko joni keɓmi nadde yewtere he jafno ko joni dañmi tan ko adi fof mbiɗa yetta sababu mbiɗa yetta Amadou Touré e Kumbali devoir organisé kam wadde ndeɗo yewtere et surtout mbiɗa yetta sehlam docteur Sall dañi ɓaydi nde dañi disponibilité waɗande en holluɗo expertise muɗum e oɗo virus par ce que mieux que quiconque ko kanko ɓuuri andande oɗo virus kon yimɓe jumpa hen tan mono fof ɓeyde hen ko
ko par ce que so haalde weeɓani so toujours saɗa haala kadi toujours ma wod ko jejjiɗɗa ɗum noon heeɗiɓe ɓe ne mbawi wiide en mbawi sono jogui complète tan toujours ne mbawi complétde hen jinnon ɓeydude précision ko fate masque ko fate masque o ko effectivement mbiɗa yante miijo salgo wonande masque o kam ene walla tan ko wawi wonde foof jogademo ɓuuri wasde jogademo kono noon sa yi kadi d' autres médecins ene kaala haala wonde no masque o dandatamo nan o ɗuminta tan koye sens goto wona sens keddiɗo ko wona gonga à 100% koɓe kaali ko kono noon ko selli hen ko wonande sa ɓornima masque kam ɓurɗa ko wawde ɓuuri wawde ustude dabgol ma wonande pour ma wotama rabde woɓɓe e pour e dow woto an a hebde ñawo ko addanimi wiide noon won noon dabgol ngol wona tan poofali ɗi dabgol ngol surtout ko islali ɗi ko ɗojjo ngo koye konɗon mbaɗon sa isli won sa ala masque noon heewi ko sa isli pala junggo maɗa donc junggo ma islita ɗum waɗi donc jaaha mema banggueji goɗɗi neɗɗo goɗɗo ara memto yeeso muɗum ko ɗum ɓuuri wawde rabde e dow poofali ɗi ɓuuri ewa ɗum noon en paami kam wonante baɗɗo masque won noon ko an o islata ko saɗa waɗi masque kam hay sa isli a islata e junggo maɗa ko ɗum woni wiyete ene usta dabgol ngol no feewi kono haɗatama kam sa memi ko saɗa waɗi masque noon hay sinno neɗɗo fofani e maɗa kono so neɗɗo isli ari salminima a fayi ittude masque ma a memtima yeeso maɗa firti ka raaɓi hoore maɗa ɗum noon ko ɗum firti ɗum addani yimɓeɓe wiide badgol masque ngol ɓuuri wawde ustude ko dabgol ngol e dow hebde ñaw o ko ɗum jinnon ɓeydude hen mi arta wode vocal o teddude no feewi alors ɗum ndeli ko awundo mbata awnan ɗo mi sinani waɗan ɗo hene sawari selli mbaɗa tempere dey ndula jafɗon nde gonno ko guufmi ay non c'est sûr et certain que sa isli kam ɗum kam masque o ma rendin ko ustuɗa ko foof nanna ɗum hen quoi ɗum kam c'est sûr on banggue hamne jogui sens ne selli quoi ko fama muya yimɓe meɗen sahaji ene famɗi no feewi niveau moyen de compréhension ene famɗi sen mbaɗani détail tan détaillirɗa joni ni jomum ne mbawi donc famde mi heɗano hini an kam audioji ma ni ko audioji musidɗo men gonɗo dow ko audio makko mo haalno ko hen jumpannomi ko wona ɗum koko fate nanallaji goɗɗi ɗi ko wiyete laaƴi en gueɗe keddiɗe ene usta ɗum ɗo ene vitamine C en vitamine C kam ne anda ko c'est en fortifiant c'est en antioxydant nane docteur Sy haali ɗum e vocal uji ɗo il a bien expliqué ça o fammini renno ngo kadi ko haali ko noon woori mi artata hen kono gueɗe keddiɗɗe ko safaruji ɓaleɓe ɗe ko wayno laaƴi en ɗum ɗoji en ɗum ɗon foof wona hunde warore virus o ɗum mbiɗa andi docteur Salma waw yañanade en e ɗeɗon gueɗe o natani e détail uji kewɗi won noon so naati e détail uji so renaki en renno ngo famata ko yiiɗi haalde ko kono noon ko ene anda ko wayno laaƴi en ne waɗi gueɗe kewɗe safaruji ɓaleɓe so jarama walla tisane uji ɗiɗon sa eri ɗum e jogui effet anti inflammatoire c' est à dire ɗi jogui effet hono traitement o waɗata ni effet symptomatique eɗi usta ko wonande ko kine jomum sukkata ko walla ko goddol mum musata ko wannon morsidorgel ngel keɓata sa heeɓi ñaw o wannon ko goddol ma waɗat inflammation ɓuutat ewa ndiɗon ɓuddi noon so ustima ma samor ɗum woni traitement symptomatique o kono ko ɗum ɗon tan e kadi laaji ne anda ne wawi ene wiye ene renforce immunité ene wawi on banggue kadi peut être ne wawi nafoyde hen kono kam wona kam ko ene wara virus o kañum e hoore muɗum mbiɗen arɓe jippiɓe ɗo ɓe fof kaali ala traitement gandaɗo ene wara virus o kono ko traitement o ko symptomatique warata virus o tan ko ɓanduma an e hoore maɗa ɗum woni haala ka jinnomi noon ko so tawi docteur Sall ene jogui humpito ɓurgo luggidde e ko kalanmi ɗo ko o ɓeydana en hen
par ce que ɓuɓɓuri hulɓinade ñaw he ko ha joni kam yimɓe cuwa andude est ce que sa woni hen sa wondi hen est ce que aɗa heeɓa immunité immunité définitive firti ko sa wondi hen lawol gotol firti ko hankkadi en wonata hen walla est ce que sa wondi henne kadi sa rabtama lawol gongol kadi aɗa wawi wondude hen lawol gongol par ce que elle mbiɗa sikki Japon ɓe kaali haala en cas wonande won en cas de réinfection kono wona hunde kam nde kemmi hen humpito no fewi ɗum noon docteur Sall mbiɗen ɓuuri ɓadademi ɓuuri hewde hen expertise on wawi so tawi won information ngaji keesi o jogui e on banggue mbiɗa andi ɗum ne moƴƴi andude taw beele sa wondi hen lawol gotol hankkadi an a selli walla sa wondi hen dardatama kadi e wontidde hen lawol gongol on jarama kono ne woodi tigi rigui so tawi joomum waɗi masque kam gonduɗo hen kam so waɗi masque isli ma hat islali makko ɗi carade baade ɗe ma ndentu e nder masque he wasa sarade kanko ɓuuri wawde dandude e sarde ɗum eyyi ɗum kam ne woodi ɗum selli eyyi docteur Aw mi salminima somi jumani kay ko awde nandir ko aw kay foto wonde mi ala londe won dande kam heftini ko aw eyyi ko mbiɗa ko noon par ce que le problème c'est que wonko yimɓe paydata ha heewi laaji mo yimɓe kalata ɗo en o won yewtere nde mbanmi hen ko ɓoyani ko laaji moɓe kalata o hande leɗɗe meɗen kewɗe ne ganda enen jogui nafoore wonko ñamata wiyete joni hay orange ne safra hay limon ne safra hay jinjere ne safra c'est à dire que ko gueɗe ɗe ganduɗa ene teska wona ene démontra kono ko teskade limon sa ƴeewi limon gonko woni e muɗum vitamine uji nane muɗum ɓandu ne sohli vitamine kala kene renforce ɓandu ma wallita ɓandu so tawi neɗɗo o sellani wona ɗum waɗata neɗɗo wiyede yo ñaam par ce que sa ñaami ɓandu ne jogo doole par ce que gonɗa koye haare neɗɗo a wi ɗum yo ya front ene haɓoyi e guerre tawa reedu muɗum hewani on so yeehi so renaki liɓete ko heewi doole heewi doole ko fof so heegue fiimo liɓete donc ko ɗum waɗi ɓandu ndu ene moƴƴi daña ñamri ni ko heɓata ɗum ene anda noon limon ne moƴƴi ñamri ene anda laaj wonko woni e nder muɗum eyyi woɗi caɗele ɗe tan ko niveau professionnel de santé somo fammina hunde e au niveau de la population générale famamume mabɓe wawata wonde gotum par ce que sa wi neɗɗo o tan a sellani ñaam ɗum ɗo ene moƴƴi e ɓandu maɗa kanko o famirta ko mbiɗa kone safra mo o wawa famde goɗɗum a wawa fammindemo goɗɗum a wawa fammindemo wonde ko woni e nder ɓandu makko ko haɓodirte toon anticorps uji makko antigéne uji makko vitamine uji ko mbaɗata o wawa famde ɗum o wawa ɗum famde niveau makko compréhension wawa yettade toon ɗum waɗi ina moƴƴi toujours ko haala ka yo ɓete e niveau famminteɓe donc vitamine C ene anda ene renforce ɓandu donc kono noon ɗum tan yonata par ce que aɗa yiya neɗɗo tawa il est complet ɓandu makko fof ne woni complet ne jogui toutes les vitamines ɗi fof nana e ɓandu makko kono hatta virus o liɓamo gañamo kono noon so tawi neɗɗo o ko manquaɗo vitamine uji c'est sûr et certain nadde makko walla libde mo ɓurata webde donc ko renforçata e ko riwtata rafi il y a toujours une petite nuance hakkude ɗiɗo gueɗe joni noon ko ɗum waɗi so tawi des professionnels de santé so kawre plateau tan so haaji waɗata ko débat wontata ko débat quoi sen ndenaka en jaltat domaine meɗen mo mbatten sensibilisation ko ɗum waɗi en saɗi seeɗa wonde professionnel de santé ji hewɓe hawrude plateau ene défendre idée par ce que hakkude mumen mawr ko mbawi yewtidde eyyi esen ƴeew tan wadde ɗum mbasen yaltude kono noon vitamine uji fof ne moƴƴi traitement symptomatique laaƴo peut être ne moƴƴi mais hande sa ƴeewi laaj dans sa globalité mi waɗi ko ɓoyen ko safa hedde joni hedde yontere tan mi waɗi une revue scientifique globale et sur laaj étude aji fodde 52 étude baɗaɗi hen ala hen foof étude baɗɗo une étude appropriée basée de méthodologie scientifique taw ko reconnu donc kañumen foof c'est des suppositions tan ala hen ko confirmant donc tawde ala hen ko confirmant eɗen kuula wiide wonde ene safra sen mbi noon tan wodata woppuɓe ko safrata ko fof jaha paye laaji leloyo toon ko ɗum woni probléme la perception noɓe keɓirta information ni mbiyata tawde ko docteur Sall haali tan wi ken safra wadde ne safra ala bawɗo ittudemi hen te ɗum eɗen poti rentade ɗum ko ɗum woni probléme o alors ko wiyete ene safra ko ala men hande bawɗo démontrer ɗum ene safra ala men bawɗo heddi noon ne waɗi des vertus ganduɗa thérapeutique ne haale e laaj mais eɗen gandi kadi laaj ne waɗi variété ji eɗen gandi laaj dépendant ko hoɗo rema dépendant ko hoɗo jigga holndin leydi o rema somi wi leydi ko leydi ɗo fuɗi ɗo ko holton dépendement ko leydi ndi nutriment ji muɗum holno mbaɗi dépendant koye variété ji laaj
dépendit ko hol duuɓi laajki dépendit ko laajki holto fuɗi donc dépendit ene heewi facteur aji ɗi ngannduɗaa sa ƴetti abbere wotere laaj ene waawi aɗa wawi ƴettude ɗum e nder lekki ngoto leɗɗi taw variété ji ne keewi taw composition ne heewi taw même ko wiyete substance gonɗo heen o jogiiɗo vertu o ene waawi ngara heen tawa c'est tellement faible e variété laaj goto tawa ɗum e variété goɗɗo o ɓuri heewde e nder même variété ene waawi kadi yerondirde ko ɗum waɗi ko c'est extrêmement difficile mais wona yimɓe sa wiɗi men laaji ne safta tan par ce que won wiyoɓe audio ji won jahoji booji wonde affaire o so ari ala fof a sohlani goɗɗum ƴettude laaji mbaɗa hen ndiyam ngulɗam ayi ɗum c'est des explications ɗi ngannduɗa jomumen ko noon keɓiri ɗum ko noon pamirta ɗum siri hen ko tan so tawi heeɓima ko hôpital foti sa faydema awa yarde laaj ma noon sa yiiɗi kono yonata ɗum yonata donc on par ce que wontata ko aɗa tatona tan aɗa même a anda ko mbaɗata ko woni donc yalla damɗo en tan dal mi salmini on jarama jarama dendagal hettiyankoɓe haaliyankoɓe WhatsApp radio Jowol Sare on calminama on juurama on beltanama docteur Tandia salminama juurama a ñañiw hen no fewi a weltanama ko noon docteur Aliou Seyni Sall salminama juurama weltanama ko noon docteur Abdoulaye Aw salminama juurama weltanama min mbima bisimilla ma en calmini Rougui Doumbé e docteur Demba Diol wonɗo toon to ligguey mum Farays salminama juurama weltanama en calmini Moussa Touré ko noon ceerno Gayde salminama juurama wiyama Seydi Gayde sikki ala on duusi yewtere nde ha no hanniri ni e ɗum noon jamma acca ceeɗu no docteur Tandia min nani ɗo hannde noon pulareje ŋeerɗe noon so noro ridditenoɓe kam uppoɓe ngala ko faadi ɗum noon on nani o pularde tawde leyɗele mawɗe ɗe ne jogui caɗele kam leyɗele tokoso ɗe ala ko faadi ɗum noon on beltanama docteur eɓe on mbiyama kadi yo Allah nurɗin gandal heeɗiɓe kadi yo Allah hokku ɗumen naftorade ko haala ko ha mbawa rensade nguɗo ñaw dangereux ngu gonduɗen yo Allah ɓenninan ɗen yimɓe ñaw ngu e jaam ikkisal ko wona ɗum ko oɗon kettaɗon beltana kadi no fewi eyyi Sall ça va ko docteur Aw tigui wallahi ko docteur Aw no mbiɗa ne heɓni dande nde ko kañum tigui merci e précision ngaji gadduɗa ɗo ɗi e kadi mi heeɗinomo mi heeɓi heɗade audio ji ma guila départ ɗi foof machallah waɗino tour de la question kam min kacci kanum ka jaltuɗo dingiral ngal ni kono kam vraiment tu avais fait tout le tour complet de la question kadi a hokki détail uji e kadi langage mo renndo ngo famata kadi mbiɗi riyanti kadi e miijo maɗa wonde no yo yimɓe ƴewno ustiri ko daɓodirgol ngol ko ɗum ɓuri rentade nde ɓuuri kadi professionnel santé ji kadi ko mbiɗa ni hay sinno ko wiyete tindinoje ɗe foof dal wona hunde sellude wona hunde tugnetede kadi taw ko scientifiquement kam yimɓe kalata hunde eɗen gandi e science kala ko ala preuve heewani fotani haalede e ɗum noon je suis tout à fait d' accord kadi renndo ngo fotani nanirde projet wonde no so ɗum ɗo ene safra ɗeɗo tinno so ɓe mbiyata ko aha kaari kay wi noon taw wona noon woodi koko mbiɗa ko sellani tan yo ƴeewoyade hôpital kono kadi yo ƴeewni wasde ñawde nde ɓuuri ɗum ɓuuri wonde wonande oɗo ñaw kam ɗum ɓuuri yiɗede wallahi seydi Aw mi salminima mi jurmama wallahi on mbaɗi golle baɗɗo fayida ko nide woni yidde renndo ngo yidde leñol ngol yalla nurɗir gande ɗe enen foof Allah fewnan en ko umr ko daranɗen ko Allah riwta oɗo ñabbu ayi ko kalɗa ko ene woodi aɗa andi le grand problème mo joguiɗen généralement c'est un problème c'est très difficile c'est très sensible ay minen gayno au niveau du ministère de la santé gayno so tawi joni a windi un document o d'abord il faut ganden hol jeeɗo document o hol cible muɗum holmo fayi so tawi fayi koye waɓen moɗon aɗa wawi ene weeɓi wadde par ce que aɗa andi ma mon paam somi wi on tan médicament oɗo yirtaka mais y a de l' espoir ay le mot espoir o somi woppi ɗum tan yalti fayi boowal so journaliste aɗa andi espoir firti ko ɗamaw so journaliste tan des grands médias yi ɗum tan holko wiyata ko
ay le mot espoir o winda ɗon bientôt tawan wona bientôt mbiɗa ko espoir fiska ɗamini mbaɗa ɗamini ɗo e lewru mami heɓ résultat ji kono kala gonɗo e nder laboratoire mbaɗo recherche ene andi espoir firtani wonde koko yiita mi anda somi haali ɗum ɗo henna e audio ji ɗi kalmi ɗi mbaɗa joguino nde jami à Vancouver kalfinami toon on sujet min nawno kam toon ko wadde en postdoc au Saint Paul's Hospital garmi dokkami projet am mbaɗa fuɗɗi liggade hen tan won gonnoɗo ɗon e liggoɗo ɓe embauché ɗum chinois goto fini ñalawma tan widal kañum koko démission de koko yahata ayi ndeke min ganda ko haɗi mo yaade namdi mo wi kam tan dal o dañi proposition goɗo aɗa andi gayne kam ko an tan yiiɗi aɗa yiiɗi liggey jaaha sa yi goɗɗo mo ɓurɗa yidde ɓurɗo hewde kalis jaaha toon kadi sa yiiɗi kadi walla ko passionnement directeur am noddimo wimo wonde tawde ka jaahowo tota alhis docteur Sall liggo e projet o mbimi aha o kam jaafuɗa kam noon wona ɗum addunuma kono noon jinmi ko liggonɗa kam hen tan ko o woɗɗoyi hen o heddora hen tan ko lebbi tati ayi min mbimi ok ɗon e lewru kam haade makko yaade o haalnami ɗo yarata mi gonda mi ƴeewa ɗo yarata mi anda holto gueɗɗe jarata puɗɗimi yiide hen maale ndeke won hen ko suuɗi par ce que affaire o koko jiiɓorimo ha heeɓi nokku han kadi o huuli o ɓooyi ɗon o natti hoolade sujet o noddi kam noon o heddora ñalam o wi kam wonde mi famminma wonde sujet o ne jiiɓi nde kankone wonmo heɓruno sujet o neɗɗo goɗɗo liggima hen kañumne hirande walla duuɓi ɗiɗi donc ayno noon neɗɗo jogorto garaji tan wila donka jiktude ko ɗon deke ko ɗon yaranno kono noon directeur amo sikkanno kañum ko nder lebbi tati tan kañum e gasi affaire o gasat minen jarnomi hen tan ko lebbi tati mi liggima hen duuɓi nayyi pratiquement sujet gaddunoɗomi o on mi woppu ɗum carrément ko oɗo sujet tan par ce que ko kalis waɗano hen ha heewi ɓe jiiɗa wasa yaltinde haydara par ce que nden moƴƴani e laboratoire he ko duuɓi nayyi mi liggima hen haadem yaltinde hen hunde ndeke tawmi ndeke koko wili koko jiiɓi foof koko jiiɓodir ma puɗɗirimi foof ndesinmi primaire uji kesi mbattumi projet goɗɗo aɗa andi ɗon lebbi tati mbiyanomi kono ko duuɓi nayyi donc kala mbaɗowo recherche ne andi so tawi neɗɗo wima wonde bientôt walla mbaɗa jogui espoir firtani wonde ga hay vaccin ji kalteɗo ɗi wiyoɓe ɗo wonde min jogui espoir ɗo e hirande hay goto anda par ce que biologie tellement kene heewi de complexité wonko woni nder ko a wawa wadde a wawi tan ɗaminade mbaɗade prédiction mais ko jogori yaltude hen ko anda. Oui, allo docteur Sall ça va de selli alhamdulillah mawɗum machallah jaam tan tabarakalla ala ɗiɗo nanallaji kay ko hanane boy lawinayi tan e yimɓe ɗo poti rentade ɗiɗo nanallaji wonde ndiyam gulɗam kay ala ko ndiyam gulɗam kay kono mbiɗa ni so wirtima ɗo ni ndiyam gulɗam bonna jaam virus ɗam ɗon kam ɗam ko goddol jomum ɗam atto bonnude e dow goɗɗum ɗum ɗon kay ko ɗum ɗo tan et c'est vrai ko il faut yimɓe ndento nanallaji ɗi kadi professionnel ji santé ɗi kadi so tawi neɗɗo alana hunde humpito kadi yo reno haalde no mbiruɗa ni par ce que ko famete sur le plan professionnel et grand public ça fait deux par ce que mi nani ɗo kadi aɗa haala nigérian haala docteur nigérian kaloɗo wonde no virus o résiste à 20 degré joni yimɓe cikkata hankkadin mataw sa hooɗi e nokku gulɗo tan ko ene Mauritanie en Sénégal en Afrique o ko wonde no a heɓata virus o walla ɗum ɗon ça c'est des ɗum ɗon fof ko nanallaji ɓe ɗi jogori ko ɓeydade lorde rendo ngo e dow famamuye dokketeɗo hen o virus o déjà ni ko ardi foof virus o wonan nder ɓandu neɗɗo ni ko 37 degré ewa ɗum ɗon kam firti ko ɓuuri 20 degré e kadi a haali nane a explique ha yimɓe famminima no kalirɗa ni ko guule holko wawi ustude virus o ko ɗum ne fammini kono kam ala ko firtani kam ko guuleki en ko virus o wawa nanggude yimɓe nekkuli gulɗi ne nangga tigui guule kam joni kono mbiruɗa ni hande o kam Italie e Mauritanie fof partout ko climatiseur uji presque gurdam ɗon ko ɗon gotam ɗum noon a jarama ko mbiɗa ko fo yimɓe tinno e sensibilisation e kadi wonɓe groupe o kadi e wonɓe kadi e waɗoɓe sensibilisation ɓen fof kadi yo mballu famminde rendo ngo wondeno wonde surtout dentogol ngol bagguinɗa yimɓe ngol ɗum ɓuuri wonde important e kadi usta jahodirgol ngol e contact uji hay waɗoɓe sensibilisation ɓe yoɓe ƴeew ƴeew
waɗirde ɗum façon taw wona yaade tan toujours ene sorta e galleji kañum e koye muɗum ɓuuri moƴƴude ko waɗirde ɗum kono wayno rendoji ɗiɗo ko wayno WhatsApp en wayno téléphone aji en ɓuuri joni moƴƴude e wiide ne yaaha galle yit ɗum noon ɗum ɓuuri woñude kadi yimɓe surtout oɗo rafi ko yimɓe poti ko rende mawɓe ɓe ko ɓeɗo ɓuuri wonde ɓen ɓuuri yimɓe yo ndenɓe no fewi kaɗa ɓe mballa ɓe beele mbasa wonde en contact firti ko mbasa ko yimɓe mbasa hebbinde mabɓe koyɗe ɓuuri moƴƴude ko noon ko kamɓe ñawo ɓuuri wawde rafi ɓuuri wawde tampinde ɗum noon on jarama merci. wallay Sidi Aw wallay ko noon de ko noon ko goram rendo meɗen ne majji trop ne trop ɗo ene sa yi neɗɗo ne sifanoma rafi muɗum cikra ko docteur tellement ko ɓe gandi ɓe joomum yahat jangga witta ƴeewa renseignon ɗum waɗi sahaji joomum ne ara cikka ko kañum ni ko docteur sene expliquat ma rafi muɗum ko ɗum waɗi niveau jangde so tawi woɗɗo yani et surtout joomum sohlani ɓe cikkata jangde ko nadde école nde ala jangde ko jangguinde joomum mbaɗema paam neɗɗo foof wonno foti faminirede neɗɗo fof wonno foti faminirede radio ji men hannde sa yi télé ji meɗen ala ko woni hen so wona musique aji mayɗi ko woni hen tan ko kolli en woni hen tan ko kurum kolli mayɗi taw ko wi ko himɓi ko wattaki ɗo jaaɗa fof nanara ko Abou Djouba en ne jima ɓene gulla ga en ɓene naata ga en ko ɗum tan yimɓe ƴewata culture o ala nene naayo tan Afrique fof noon ko noon wayi hande sinno musique hande ko musique wonno hande ko ɗum ɗo hande en daɗirani gamri tan toppide gamri tan ko jangguete ko nafata ko gamri ko hen jeeya ene weltini fittaɗo kono noon foof wona ɗon tan ko yimɓe poti janggude ko jangguintaki ɗum laamu nguji watta ɗum hande téléphone o ko waɗede programme uji taw ko programme uji pindinoji yimɓe kono pindintaki so programme uji ko politicien tan ene goto fof ne ɗiɗɗi cravate muɗum tan ne yaaha ɗum tan intéresse yimɓe wadde yimɓe ma e majjere. WhatsApp radio Jowol Sare jam hire mon ko musidɗo mon Amadou Ousmane en jaltinoma taw ko joni ko garɗen ɓoyani ko ɗum tagui wattan yewtere nde en galano hen e kadi ne en essayi kam hettade tigui rigui beele gabboɗen ha mbawen yettade ko heddi en ko kala en keɗimoni kadi en paami kadi waɗi beelema no fewi nde tawno ko wonno fayida o ko yalti eyyi saabu ko wonno fayida o ko andude holko woni oɗo rafi andude holko woni oɗo boros gaddowo oɗo en rafi andude holno o rentorte andude holko woni jikkuji meɗen par rapport e oɗo en rafi no tawri en eywa jogade hattan wawde haalde beele yimɓe ne nana ko haalete ko paama ballitoro fof yalti ɗo on jarama dendagal neɗɗo telliɗo henne kalɗo hen ɓeyduɗo hen namdiɗo hen onon kala on jarama golle mon mbaɗi fayida tigui rigui kadi ko ɓuuri hennene kadi ni wadde fayida ko wona to banggue safara docteur eɓe to tan ɗum woni côté médical o tan hay to banggue diine yaltiɗo Khairuddin aɗa wiya a salminama a jarama saabu ko kolliɗa ɗo enne ko so tawi sernaɓe ɓe ko heewi e mabɓe ene mbaɗanno hono dani ɗum ma wallanno no fewi ma ustanno won kabaruji ɗi nanaten wonde so tawi waɗi ɗum ɗo walla haali ɗum ɗo walla janggi ɗum ɗo ene tan ma Allah dande ɗum ɗo ma Allah ne wawi dandude mo wela foof ɗum ko gonga kono noon
a rewat kadi ɗo poɗɗa rewde ɗo henne beele Allah walluma a wallat hoore maɗa d'abord. E tongol tan hande ɗo yareteɗo en jaltini ɗo henne kala ko neɗɗo fonno andude hen so tawi o hettorima hakkille tigi rigui. Eɗen jakorinene kadi ma ɗum waɗan bandiraɓe men ɓe nafoore e kadi ne ko ɗum tan woni gartam ɗam e kala ne joguiɗo namde goɗɗe ene wawi ɗumen werlitade ɗo henne o wasata e meɗen arɓe ɗo henne jabto hen ɗo e janggo walla hay ko ɓenni ɗum sabu hande ko ɗum ɗo en tan woni situation guuraɗo ndeke saaha e saaha fof wasata namde garɗe e saaha e saaha fof nene kadi en donkata dañde jolowo jabto e namde seɗɗe sabu aduna o fof koko fayi ene sohli ganduɗa hoore maɗa humpitede ko yahete ko ene sohli humpitede no gueɗe ɗe mbaɗirte évoluer ene sohli rassurede moni fof eɗo woni ko wayi hono dani en mbeɗa yakori ma tag yimɓeɓe ne gardude kalma mumen e sérénité mumen mbawa ɗoftade jamiroje laamuji mumen e hohoɓe mumen to banggue gande dokkata ɗumen e kettodene kadi wasiyaji ɗi saaha e saaha kala ene jalta e wo nokkuji ko wayno radio Jowol Sare en e caktirɗe kabaruji goɗɗi nanduɗe e ɗum so tawi mbinoɗen e gardidi ko holko pamɗa e coronavirus mbeɗe jogui jorto en paami hen ko heewi namdal ngal moni e meɗen fof mbeɗa sikki so tawi welama ene wawi wiide faami hen ko heewi e ko ɗaminoɗen hen konene kadi ene wayno fofof yalti en jetti dendagal arɓe waɗɓe ɗo hen intervention ngaji mumen eɗen mbiyane kadi ɗum ɗo woni document mo ganduɗa moni fof ene wawa ɗum naftorade Allah jarama on jarama yo Allah hokken walde jaam. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare walla onon wonɓe WhatsApp radio Jowol Sare mi salmini on kadi lawol gongol Amadou Ousmane Seydou Sow mi salminima yewtere ma waɗi fayida kadi c'était impressionnant so tawi gonga haalte gandal dañama hen e kadi famamuye dañama hen no fewi e ɗum noon kadi no mbinoɗen ni tan hawnaki ma en dañ namdotoɓe namde e kadi oɗo sikki docteur Sall mami e docteur Sall e docteur Camara Mariam Camara hawnaki so tawi haysoɓe jalti bon so tawi men namde gaari so mamin neldon so tawi ɗe paayi spécifiquement koye moɗon ko jiida e ɗum ɗon kadi hawnaki jonte garoje ma en dañ kadi jokkodirde walla ma en ƴeew jokkodirde kadi service aji sanitaire gonɗi to Jowol walla même service aji religieux gonɗi to Jowol pour beele mbawa haaldude e mabɓe hol situation gonɗo toon ɗum noon mi wima Seydi Sow beltima no fewi beltima kadi e guidance mo dokkuɗa hannde o e kadi e gandal ngal balluɗa yimɓe dañi ɗo hannde ngal ɗum noon an e toute l'équipe médicale personnellement wi on on jarama wi on kadi yo Allah yooɓ on jobdi mum gondi hen ndi ɗum noon kadi yo Allah wallu en rokka on woni gonɗo hen o weltima no fewi kadi so tawi gonga haalte gandal dañama hen hannde c'était une journée exceptionnelle eyi ɗum noon Seydi Sow bonne nuit on jarama on bandiraɓe wonɓe toon ɓe ko no mbiɗen ni kala kadi joguiɗo namdal ene wawi arde hande e janggo foof dingal ngal ho udditi pour namde moɗon so tawi ko namde kadi patuɗe neɗɗo mo
wonnoɓe ɗo ɓe so joomum ala ɗo mamin neldi ɗum namdal ngal pour beele ne wawa jabade eyyi ko jiida e ɗum on jarama calminama hen kiri jaam merci ko amatore kadi neɗɗo kadi no rentorto ganduɗa ha joni ko ñawnoto ɗum ko daiman ɗiɗo refis kiwi en yimɓe hewɓe haqqilla e mum hankkadi mbiya en dentoɗe ɗum so ñama hankkadi mbaɗi sabu hani moƴƴi hamani e ko noon kadi ha din l'islam e moƴƴi kadi ganduɗa ha joni yimɓe batten haqqille kadi gandina ganda ɗum ɗo e ganduɗa Allah en dagni ɗum Allah en dagni ɗum ɗo yo neɗɗo fa hen ɗum ɗo Allah ne harmin ɗum yo neɗɗo rento ɗum ɗon no neɗɗo rentoto guila ñawdi kadi yo rento ɗum kadi tooña Allah subahanahu wa taala tawde ganduɗa ha joni ko Allah tagma neɗɗo yimɓe noon inna Allah wi o wayrata yimɓe sowona kadi yimɓe mbayla ganduɗa koye mum fidde Allah hay goto toñata ko yimɓe tan toñata koye mum da'iman won gueɗe kewɗe ko yimɓe kadi toñata koye mum tawno Allah wonko rentiri yimɓe kadi jiiɓani rentade ɗum ɗon kadi o wurte mum ganduɗa haji woni caɗele gandi yimɓe Moussa nde candirini ha ɓurti ganduɗa haaju nde Allah nelde maɓe ganduɗa haaju ni koɓe mbaccoto koyeɓe Allah nelde ɓe ganduɗa ko ɗufan fa arsana alayhim ɗufana Allah nelde ɓe ganduɗa ndiyam kewɗam walla jarade ganduɗa e babɓade babɓatti woni ganduɗa tenka tan walla ummal wawa wonde bamɗe walla ko nandi hen e ganduɗa gueɗe tan ganduɗa haaju bonnoje townude hami wadda faade e paaɓi fof Allah nelde ma waddama Allah nelde ma ƴiƴam tana kewɗam fof ganduɗa ha heewi ganduɗa cuuɗi maɓe ɗum fof noon mbete e duto Allah subahanahu wa taala tawno daiman yimɓe so mbaɗi hunde tan hayso wona banggue ñamde ganduɗa haaji wona hunde tagui hayso wona ñamde ko dagaki so mbaɗi tan ganduɗa ken lundi tan ko kene so mbaɗi hunde ganduɗa hunde tan fahifinde hunde tan ganduɗa fakinde ha ɓurti e din l'islam tan donke tan jomum ronke tan yo ande ko Allah tagui ɗum ɓuri tan Allah nelde mo ganduɗa ken waccuru hoore mum taw sernaɓe jamma ñalawma kaali ɗum gueɗe keeɗa haalam tan Allah nelda ganduɗa haaji ko ɓuuri ganduɗa yawde kon hono rafiji nde tawno refi so arima tan nde taw hay goto yiiɗa ganduɗa maadi itta ko wuurde waɗi ɗon sariya Allah o ganduɗa ha joni jeeya o joguite o ganduɗa ha joni o fewne si ƴii joni hande hay debbo hay goto jaɓata hakkude goɗɗo junggo ala haala noon debbo e gorko kam ko Allah wino ganduɗa ha debbo goto o calmodiri ko e ɗum ɗon hande kam ma sikani hande kam hay goto ganduɗa ha joni jaɓata junggo goɗɗo tawno goto en yiiɗi wurde noon e dittuɗen Allah subahanahu wa taala e ganden Allah subahanahu wa taala taguiɗen ganduɗa ko ha ndewenma o taguirani fijirde ɗum noon wa akhiru dawana alhamdulillah rabbil alamin taw woni fewa hoɗo jallo on jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu radio men radio Sahel mon juurama on ñaagama ɗo annendam ɗo en calmini galle fof en juurima calmini dendagal sernaɓe kala e machallah docteur min calmini min juurima kadi min kettimi jewtorde machallah waɗi fayida no fewi e yo Allah sellin sembin machallah ɗum kadi ko yantita hen tan ha joni kadi machallah won kalɗa e affaire aadaji ñamri en wayno ko woni gueɗe wona aadaji Allah ko harmin tan yo ñaamen e wona gueɗe kadi Allah ko dagni ñaamen e wayno beyen baalen liɗɗen ɗum ɗo ko hunde ganduɗa ha joni daguide ñamde wona aadaji e won gueɗe noon Allah ko harmini yo ñaame nde tawno Allah kala ko harmini ma andi ganduɗa ha joni ko harmini ɗum to fitti ganduɗa taw wonko woni ganduɗa ha joni e kanko tan andi ganduɗa ko muuyi hen ko enen kam mbawde tan isari mbiyen ko en waɗi rafiji ɗum tan mbawde wiide hen ko Allah kam ko anda kañum ne andi ko waɗiri noon ewa heddi noon neɗɗo hen saahaji ene juuma tan tawno kadi neɗɗo kadi mo wona julɗo kadi wonda haydara ne wonda faltade ɗum noon kadi ko erel ala kulli haalin kadi machallah en mbiya sernaɓe wawɓe tofsirɓe walla andu humpiti gandal ɓe e yooɓe ngar kadi ɓe ka ɓe gara kadi en garɗo ɓe évité ɗo no docteur ɓe garata ɗo ni ɓe kaala en ganduɗa haajino ko Allah dagni tan ɗum ɗo en labti Allah ko dagni yo ñaamen walla ko ɗum ɗo kadi ko harmi ñaami tan tifaqan to banggue sunna to banggue kitab fof kadi e kaalane kadi ɗum fof hunde moƴƴude kadi tawno hon fof so yani tan ko nden kadi weeli ƴewrade inchallah hay to gando ganduɗa kumpiɗo tafsir walla kumpiɗo tan ganduɗa gandal to ganduɗa haji wona tan no amen ni e noon kadi moƴƴi hen kadi mbiyata yimɓe dañen gandal ganda ɗum ɗo en daagui ñamde ɗum ɗo en harmi ñamde ɗum ɗo en aña ñamde ɗum noon ko hunde kadi ne tawno yimɓe ko ken diine en koɓe ene moƴƴi kadi ganden kadi daiman enen koye nder laddeji yimɓe jilloto ne moƴƴi ganden ganda ñamri daguino ñamde en ñamri ndi daga ñamde eyyi assalamu aleykum ceerno mi salminima mi juurmama mi nani haala maɗa jasakallah khair mi labtino ɗo tan kadi ha labta min to banggam mi dagnata ko dagaki de mi dagnata ko ñamire ko dagaki e nder haalam sa heeɗima haalam mi wi
wonko en ñamata ko heewi tawa wona dagaki haɗati en ñamde ɗum ko par ce que ko aadaji eyyi wonko en ñamata ene dagui ñamede tawa ko aadaji men kadi en ñamde ko harmi ko kay min mbaɗa andi ko harmi ko ko ñamete ko harmina en mbaɗa sikki mbaɗa andi hen kam ko ñamami kam min mba ko ñammi fof mbaɗa ɗamini wonde ne dagui ene daga ene harmani en lahmul khinzir mi rokki on yeru par ce que audio o mi hettaki ɗum waɗi kam artude hen woni babbatugal e wasde ñamde ko wayno ko jiibi ko heddi ko noon ko gueɗe kewɗe en ñamata wona daganaki en ñamata ɗum c'est parce que wona e aadaji men jeeya eyyi mbaɗa andi wonko diine sali mbaɗa andi kadi wonko aadaji men sali wonko diine jaaɓi ha heewi ñamede en ñamata ɗum enen saabu en ñamata ɗum par ce que wona e aadaji meɗen ko aada o nan ɗon kono diine o nan ɗon wona gueɗe ɗe ganduɗa enen en ñamata ɗum kono aadaji men tan kadi en ñamde ɗum kono wona diine o haɗi en ñamde ɗum ko ɗum woni ko mbimi toon e haala ka sinno audio o ne wonno ɗo kam mi wawa hettade ɗum kono mi mumti par ce que téléphone o wawa nawde ɗum ko yidde laɓɓitinde tan e tenkinde ko kalɗa ko ni ne woodi wonko diine meɗen sali wonko diine meɗen jaaɓi wonko aadaji meɗen cali tawa diine men riwtani ɗum goppiren ɗum sababude aadaji meɗen eyyi ko ɗum woni ɗon ɗum noon jinnomi labtinde ha laaɓa kadi hayso komin ɗanniɓene ko ladde min goni hatta diine o kam emin essaye ƴewde diine o kam emin eto diine o yo sindo e amen woro min woppinta min ɗanngal woppinta min diine amen o inchallah so tawi noon won ceerno ganduɗo no mbiɗa ni bawɗo faccirande yimɓe ko dagui eko dagaki eko ñamete eko ñaguirake ɗum ko alluwal gongal no wawi yewtede ɗum ne yewte kono kanko woni haqiqa ko ganden ko heewi eɓe ñama ɗum yimɓe ne cisraɓe ɗum ene mbiya wonde ɓe ñamani ɗum ene cisraɓe ɗum taw wona diine men ene haɗi ɗum taw wona islam ene wiya en woto ñaame taw ko juste ko aadaji men dokkani en ñamde ɗum par ce que hay ɓiɓɓe leɗɗe won ɓiɓɓe leɗɗe ganduɗa en ñamata eɗen mbiya ɗum neɗɗo ñamata ɗum won ñamoɓe ɗum so ƴetti tan salade mo yimɓe ñamata o nden so tawi mawɓe men a wiɗi men e ñam salade mbiyatma wonde ko ɗum ɗo ko huuɗo ko mbaalu ñamata huuɗo ɗum ko aada neɗɗo o haɗi ɗum ñamde kono wona diine mum haɗi ɗum ñamde wadde noon wonko diine men haɗi en ko gonga kono wonko aadaji men kadi en hawra noon aadaji men ɗi ko kadi en foof diine men o ko haɗi en foof hawri kam en goppiri ɗum sababude diine meɗen aadaji men ɗi kadi wonko goppini en kono ko aadaji men waɗi en woppude ɗum wadde noon mbimi woto ñingren yimɓe ɓe ɗon saabu wonko mi wiyani woten ñingruɓe par ce que ɓe ñama babbatugal ala babbatugal ko Allah harmini ɗum mi wiyani woten ñingruɓe wonde par ce que mbimi woto ñingreɓe par ce que ɓe ñama fabru par ce que fabru mi yiyani ɗo qurana wi wonde woto ñame fabru eyi ɗum noon ko yidde laɓɓitinde tan ha laaɓa kadi wonde min ladde walla wonde min ɗanniyankoɓe mi sikkani so tawi ene haɗa min woppude amin diine amin par ce que toon min puɗɗori koye oɗon diine mo tungniɗon toon ko hono on diine wonɓe gayna ko ga jibina ko ga mawni koye diine mo gonɗen o ko hen goni eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalamu aleykum warsab radio Jowol Sare on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere Absa Touré a salminama a juurama mataw ko ceerno Diady woni ɗo salminama juurama weltanama Ousmane Dia e refi salminama juurama docteur Sall salminama juurama weltanama en calmini bandiraɓe ɓe fo e mbadi kuuɓal ñaganama Allah moƴƴere noon docteur Sall mi artatane ko seeɗa ko kalta affaire ñamgol ko min kam mi yiiɗo hikka hay vidéo ji arbeɓe ɓe waɗa ko sakuji tenke eɓe gama hankkadi ɓe mbaɗi darraji mabɓe eɓe cooda noon ɓe ƴakkirita no wuuriri ni no heccide woni bibji mum ni ɓe ƴakka gayni paye juma kadi mbaɗi fijirde mabɓe arbeɓe ji ñawmo paaɓe ji kadi huuɗoji kewɗi noon to men to ñametake kono gane ñaame ko wayno champignon en mboɗo sikki champignon o joguiɗen o enen ko no waɗi posone mboɗo sikki e mbiyanno mi yejjitino wiyata ni so ndungu tooɓi tan ha ɓooyi ne yalta e leydi ceenal to jeeri woni ha heewa eyyi ñamde nde kam sowona hen ko Allah harmini ko won hen gueɗe kewɗe mbiyeten en ñamata ko en ganda tan eyyi kono kadi wonnoɓe ñamirta hunde tan defetake en hayso ne waɗi vitamine hen ne nefni tan ene metti tan sa wowani tan ene nefni walla fayi noon kono kam won gueɗe kewɗe ɗuminintede kam ne ñaame eyyi ko wona ɗum ko mbaɗi jogui namdal mami artu hen eyyi docteur Sall en nanino ko wayno coronavirus moƴƴani aussi e cimmotoɗo ko waɗi moƴƴani e cimmotoɗo min nanino ga en nayyi ɗum ɗo jooɓe limta tan
eɓe mbiya ko yimɓe jogiiɓe chronique feenuji ɗum ɗo chronique ñawuji tan walla nayeɓe kam ɓuuri wawde jogade ɗum e jogiiɓe won certaine rafiji ewa kadi mi nanine ɓe kaala hen affaire simmotoɓe ko woni ko taki affaire o moƴƴani e simmotoɓe ɗum noon seydi Sall. alors Coumba mi salminima jurmama ɗum kam ene selli hayso haalaka ene selli saabu so neɗɗo ne simmo déjà simme moƴƴani e joofe so tawi kadi coronavirus yanti hen corona par ce que cimmotoɗo joofe muɗum cellani so tawi coronavirus yanti hen ka balliɗo ɗum déjà simme tan ene bonna joofe so tawi rafi oɗo ko joofe naggara firti ko ene wayno ka balliɗɗomo tan ɗum kam en goɗɗoytani ɗum kam so neɗɗo ne simmo déjà systéme muɗum immunitaire ko faible par ce que nicotine moƴƴani e joofe donc so tawi neɗɗo ne simmo simme omo simmo joofe makko moƴƴata donc so tawi virus o ari makko ɓeɗe tan ko tampinde mo ɗum kam ne laaɓi seeɗa. jarama seydi Sall ɗum noon a jarama no fewi ɗum noon moƴƴere Allah e maɗa a weltanama mbeɗa yinno namdade ɗum hanki jejjini a jarama Sall Sall gaari lamtoro gueɗe. assalamu aleykum radio Jowol Sare on calminama on jurama on mbiyama konkon ceerno Diagne salminama jurama a weltanama ñaganama Allah moƴƴere docteur Tandia salminama ko noon docteur Demba Diol en Ali Hussein Sall en e docteur eɓe wonnoɓe ɗo guila hanki foof calminama ɓe jurama ɓe beltanama ko musidɗo moon Coumbali ceerno Diagne ɓawde hande ka docteur mbiɗa namdi ibolade arnode holko addi ɗum so tawi ko ñamde addi ɗum walla ko wasde hulde Allah addi ɗum mbeɗa namdi kadi nde choléra aranno yimɓe nde ne wara yimɓe nde holko addi ɗum holko ussi ɗum natti hewde no heewirno ni holko addanno nden yimɓe hewɓe ne gondanno e ñaw biyeteɗo buruti ene yimɓe ne gonda hen koye beeli yimɓe keewi ƴeftude ɗum holko adduno ɗum holko itti ɗum marta mbeɗa namdi kadi hande ɓawde mbiɗa hande ko affaire diine o hande sen ƴeewi leydi Mali woni toon ko fulɓe e yimɓe woɗɓe e leƴƴi e yimɓe wiyoɓe koyemumen ko jihadiyankoɓe ene jahane ndewa yimɓe mbi goni koye tumnude yimɓe ene mbara yimɓe taw ko yimɓe ɓe mbiyani ɗumen taw ko jangguɓe diine ani mawɗo mabɓe ko wayno Amadou Koufa en e leƴƴi pelle ceɓɓitiɗe gonɗe toon ne nangga imamuji ne kirsa ɗumen nangga jawdi yimɓe ne mbara ne wiya so fotte neɗɗo ne jawina cigarette o warat ɗum so fotte neɗɗo ne waɗa musique o warat ɗum ko fotti foof o warat te ɓe mbiyata koɓe sernaɓe e ko wona ɗum ko hande ko wayno kalsuji amen hande no diino no anniri ɗumen ni e ko haalate hen ko e woni hen gueɗe tawa min paamani ɗum ɗon fof kadi hen ko wallata yimɓe hen ko ɓeydoto majjinde yimɓe hen ko ɓeydoto webnude yimɓe e beete kamɓene joom diine en ɓe ene ɓe jeeyaka hen kadi e caɗele ɗeɗon wasde rendude diine o goto yimɓeɓe kadi mbawa famnede diine o no hanniri ni hayde kamɓe gardi e kadi rafi o ko ari ko en ƴeewi joni ceefi kewɗi ne mbaɗe yimɓe mbiya jangge ɗum mbaɗe ɗum jangge ɗum mbaɗe ɗum jangge ha joni nana continue taw min cuwa yiide hen mi salaki diine mi salaki ko Allah wi ewa en jii no mbimi ni arabeɓe ne ñaama tenke en jii kuuɗoji kewɗi ne ñaame en jii gueɗe kewɗe ne ñaame en jii hayto butande Allah ɗa ɓe ñaama paaɓi tawa julɓe ne ñaama ɗum no wiyani ene wawi microbe kam ala to arata hay sinde ko wayno ɗo e Amérique yimɓe ñamoɓe ko wiyete spinage en salade kecco en sahaji foof daña ɗo caɗele ñamde heccere nde defaka microbe no wawi sornade hen sahaji waɗa hen restaurant kala codannoɗo e joom ɓeɗon liguimaji en kala codannoɗo e joom ɗiɗon liguimaji wiye yo udde jiiya ñamnoɓe ɗon foof deedi mumen muusa ɗum ɗon foof ko onon joom diine en ɓe hewɓe hen kaali ko Allah addata yimɓe par ce que wonko yimɓe mbaɗi walla goɗɗum ewa eɗen nana kadi hay sinde ko wiya ko banggue toɓoji ngakki en walla nguleyki ari walla ɗum ari
to banggue diine ene haale to banggue scientifique uji noon kamɓe wonko ɓe janggata e weeyoji ɗi est ce que onon oɗon gonɗini ko scientifique uji ɗi kalata ko walla on gonɗinani koɓe kalata ko ɗum noon namdi jaabol mi salminima mi juurimama mi salmini wondiɓe mi fawdo kureji mon goɗɗo o ceerno ha kedɗen ko haalata ko so tawi neɗɗo kadi wiyata ko julɗo ko ceerno kadi so tawi ɗum ɗon ko haala fotka haalede kon radio Jowol Sare on calminama on duwanama on ñaganama Allah jamme kisal to gonɗon en gonirɗon en jetti Allah ene laaɗe Cheikhna Amadou Tidiane en jetti nene men e babiraɓe eɗen ñagono Allah kadi kala gonɗo e ngal ɗo ɗuɗal nde Allah dandi ɗum suuri ɗum reeni ɗum faaɓi ɗum kadi hokki ɗum ko yiɗan ɗum hoore muɗum ko kona ɗum ko eɗen jetta kadi ɓeeɗoɓe Allah ardini nde wonno koɓe ardiɓe te kadi ɓe bonnani oya woni jeegom oya woni jeenayyi sa waglirimo jeenayi o wonta jeegom sa waglirimo jeegom o kadi wonta jeenayyi ɗum noon woni ane nde muuse e madam koko windiyanke goto wino ko noon kamɓe oɗo ɓattodiri e jom tuuɗam ha ɓuuri ko paɗa memata e leydi nde o namda wiya holko firti o wi firti o wi hakkude debbo e gorko o wi ndiyameje mon natodiri o wi ƴiƴameje mon natodiri ndekete kay ɓuuri ko paɗe memata leydi ɗum firti noon ko hakkude ceerno men ceerno Ahmad Touré katante leñol e baɗiraɗo tedduɗo kadi min wiyatamo damde feere nde wonno ko cuusirde gonga sibu Allah baɗam tedduɗo Kumbali ɓe ganduɗa kadi koɓe gaddata ko e koɓe jangguinta yimɓe ko hunde nde ganduɗa wonde fayida ha ko ɗon wawi hayde nde garten ɓe tampani radio Jowol Sare ɓe gongani ɓe gofɗani to ɓe jooɗi fof goto nde kala nde leeli miijoto ko holko fotmi addande janggo leñolam ko nafata ɗum enen fof eɗen gandir ɗum sibo Allah ƴeewe soko tawi ƴeewama hande ɗiɗo ɗeɗo walla mbiyen ɗeɗo namde juɓɓuɗe ɗe ganduɗa ɗe kanko sohna Kumbali ɗe o waɗi aninde mboɗo sikki tan hande goto meɗen fof ene welti gati en jii hay ceerno meɗen ceerno Moussa telliɗo ɗo en o haaluji baɗɗi fayida ɗe o haali aninde e namde ɗe te kadi namde ɗe mboɗo sikki tan kala joom haqqille ene poti wawde nadde e muɗum ɗum noonne ko wonde ganduɗo ko waɗata famde ko waɗata addata gueɗe baɗe noon ɗum noon seydi li yo gurdam mawɗon juuɗe nde wonno kadi so juuti ko nafoore leñol kadi ene farnoro on ene farnoro kadi jowol nde wonno soko tawi so ƴewama ko haala toon hanki ko e pinal kadi ɓe kaɓɓi haaɓe tiiɗi ɓe jiɗɗi findinde kadi leñol ngol ndekete yo Allah de ene wawi daaɓon Fuuta fof so daaɓi Fuuta noon tawa daaɓirton ɗumen ko golle baɗɗe fayida mbattonde Fuutankoɓe fof ndewa hen jogo kadi ɗin hakkillaji jogo ɗin gongaji wawa nafde en nafra en enen fof ko tawi ƴewama joni ceerno men ceerno Alfuseni Sall hanki o jangginani to moɗon ɗo tan ala o jangguini hanki ko aduna fof gata woni duuɗe kewɗe hanki ndeysan wiya ha jurmi momi o ummoto radio Jowol Sare o fewa miijorɗo fulɓe ɓe nder walla o fewa dente goɗɗe ɗum fof ko yiɗi findinde ɗumen ɗum ɗon ne ndekete ko mon ko yo Allah juutnu ɗum ha juuta so juuti kadi yo won nafoore leñol ngol on calminama on duwanama on ñaganama Allah jamme kisal kala to gonɗon e gonirɗon ko almudel almuɓe ɓe Saliou Kane